ɓe wi'a ko han ñamirta ɓe ɓe waɗa. Ko woni, wonde kamɓe ɓe lanndoto, ɓe arno lanndagol men, menen wonɓe waɗde doctorat ɓe. Feera men ɓe inni jooni no gasa menen men jindi, men yahi e leyɗe buy, ka tawata jamaaji no ɗuuɗi, capité, ka tawata jamaaji no ɗuuɗi. Men gollitiri wano métro, men gollitiri tram, men gollitiri e piiji, e tapis roulant, e ko wayi tawan non. Jooni, hiɓe faala waɗde ko tawata newnay moƴƴi fii eggingol hajjiyankooɓe ɓen e nokkuure, naɓa ɓe e nokkuure, hara embouteillage ɗuuɗaali. Donc, keli yimɓe million 3 ittugol ɓe e nokkuure, naɓa e nokkuure e nder ñallal gootal, naa ko weli fii. Ɓe addi kaydiiji ko wiyetee istibana. Ani an wowlu feere ma nden, ko honɗum yiiɗaa? Ko métro, kaa ko train wonɗo dow, kaa ko train yowaaɗo, kaa ko honɗum? Selon expérience ko an marɗaa kon, no jindirɗaa non, e no yi'irɗaa piiji ɗin non. Ko ɓer ɗum ɗon pet, mo ɓe windi, kañum no yi'iri non. Kono no jeyaa e piiji buy, ɗi min fottunoo menen, wonnoo ɓe waɗde doctorat ɓe on tumaati, ɗi min sappinoo, Allah hawrindini ɓe waɗiri non. Na wiide ko min wowli kon de ɓe waɗiri sabu muɗum. No gasa ɓe taw ɗum ɗon, wiiɓe ɗum ɓen no ɗuuɗi, maa ɓe tanƴini, ɓe heɓi expert ɓe woɓɓe goo, holla ɓe wonde ko ɗum ɗon ɓuri moƴƴude. Na konngol on tigi fes. Haray ko yen wakkilo, on anndi likkoy tosokoy koy, ko ka pencen koy fubboto. Ko yahi ka nder diide, nder ton, njani ɗi moɗay. Ta en yew ko karamokooɓe meɗen wonɓe ga woni en e jonnude ko. Ko gasa hara no fanɗi niveau on, e façon kadi uslubu no ɓe woni e jonnirde non kadi no gasa hara no fanɗi. Kono si a ƴettii ɗo, miɗo ƴettan ma garantie, si a yahii kala jannginoyɗo ma, si ko finde sellunde e uslub, a taway ko yo ɓeyditane, kono taway no fuɗɗoraa ga non, ko non jokkiraa. Kono non ko be on tigi wakkilo, wakkilo ɗen wonen taalibaaɓe janngayɓe. Fuɗɗoren ko woni ga kon, si en gayni non ko woni ga kon, on tuma non yahen. Sukaaɓe men buy no heɓude ɗo difficulté ji, ɓe sooda ɗo kaydiiji. Ɓe waɗna tazkiyaaji, ɓe postula ka université ji, ɓe ƴette, ɓe yaha, tawa wowlugol aarabu ngol no sattani ɓe moƴƴi. Won ɓe yiltita ɓe niveau ji joltoyɗe, joltoyɗe. Haray ɗum ko anngal huutorgol ko woni ga kon. Ɓe Pullo Fuuta wii, ko bondu tuggete haa moƴƴuru heɓe. Haray tuggoɗen ɗi bonɗi wonɗi ga. Fanduɗi ɗin haa heɓoyen ko ɓuri ɗum. Haray ko ber ɗum ɗon tun. Na wondema, haa ka o naɓi toon, mi hewta toon few. Haray miɗo jarni mo noon, weltani mo giggol ngol. Na noon yo tigi yiɗu kadi haa o feƴƴintinna. O anndi ko ɗum feddeeji buy, e feddeeji wooputuɗi laawol, ko ɗo ɓe heɓi problème. Karamokooɓe maɓɓe ɓen, tedduɓe maɓɓe ɓen, ɓe yiɗi ɓe haa ɓe feƴƴintinni ɓe ka ɓe haanuno wonde ɗo. En alghuluwu. Alghuluwu wa atharuhu. Ko nelaaɓe ɓen woni tabintintaake hoore faljere. Hay si ɓe falji kamɓe, naam, ko ɓuri sellude kon, al khata'u yaridu alayhim. Hiɓe falja. Kono rectification aray kisan, wahyu aray kisan, holla ɓe ɗum ɗo naani dey. Haray ko ɗum ɗon, ɓe faalano anndintinde ɗo e fuɗɗaade darsu on. Jaaraama, hiɗo jarna, hiɗo weltana. En tori Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah o nafir en ganndal ber ko marɗen kon, arsika en okkirgol ɗum ɗon hara on tigi wuddiraali, woni na ɗuuɗa yo kadi wuddiraama, ɗuuɗa wela hendaade. Ko ɗum Arabu wiyata hashwun wa su'u kaylin. Wona ko etira kon timmi, wona ko eta kon woni ko yeetidi. En torki Allah, Allah hawrin en sawaba. Khalas, Cheikh Isa? Tayyib. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبع آثارهم واقتفى إثرهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المؤلف رحمه الله: باب في أحكام اللعان. إن الله سبحانه حرم القذف، وهو رمي البريء بفعل الفاحشة، وتوعد عليه بأشد الوعيد. فقال تعالى، قال: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين يرمون المحصنات الغافلات المؤمنات لعنوا في الدنيا والآخرة ولهم عذاب عظيم. يوم تشهد عليهم ألسنتهم وأيديهم وأرجلهم بما كانوا يعملون. يومئذ يوفيهم الله دينهم الحق ويعلمون أن الله هو الحق المبين. En yetti Allah subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, toowuɗo, seniiɗo, hannduɗo e yetteede. Yen tori yo juulu e Nelaaɗo meɗen Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o mo o nuli e meɗen sabu yurmeende. Yo juulu e sahaaba ɓen fow, o juula e denndanangal jokkuɓe diina ka ɓe jokkunooka. Allah tawora ka diina jokkuɗen, yo Allah wurnu en e hoore makka haa o ƴettita en hara ko en julɓe moƴƴuɓe naataɓe aljanna. Allahumma amin. Iɗon geli ko ka dambugal fii dewle e cerle. Ko ɗum wonoɗen e janngude e nder deftere ɗo, Al-Mulakhasul Fiqhi ka. Darsu men mo sakkitiɗen janngude ɗo, ko fi ahkami zihar, ñaawooje mo nanndini ɓeyngu mum e yumma mum. O wi ɓeyngu makko wa'i e makko wano yumma makko wa'iri e makko non. Wona gonti ko harmingol. En jannguno mo ngol konngol yalti e hunnduko mum, ko honɗum jokkitata mo si o faalaama kadi wattoyde on sonnaajo ɗon ɓeyngu. Ɗum feƴƴirta ni tun jam waalo tallo. Yo ko ngol konngol ngol o wowli, o ittay ko satti. En jannguno kaffaara mum on no ardindira ka Suratul Mujadila. Ko yon tigi rinɗin yette soojo si himo mari. Si tawi non ɗum alaa, ɓe fof ɓe rinɗino, ko yo hoor lebbi ɗiɗo jokkindira ɗi. Si ɗum ɗon tawi o waawata ɗum ɗon kadi, sabu nayewu, ma nawnaare nde tanƴinaaka sellay, ko yo ñamme miskiɓe 60. E en janngi ɗum ɗon, en janngi wonde si tawi ko hara na neene on o harmini, ma na neene on o nanndini. Ko o nanndini, ko harmuɓe e makko kadi harmugol poomaawol. Wano banndiraawo makko, wano yaaye makko, neene makko tosooko, ɓiɗɗo makko debbo, ɓiɗɗo banndiraawo makko, pati makko, esiraaɓe makko, wa halumma jarra, wano non non, wano non non. En anndi ɗo karamokooɓe ɓen no luutondiri, si tawi ko ñaawoore wootere ƴettata. Imam Malik, Abu Hanifa inni ko gootum. Kala wo mo on tigi nanndini ɓeyngu mum, e mo tawata on ɗon no harmi e makko pooma, ko gootum. Imamu Shafi'i e Imamu Ahmad wi o woye, ɓay Alqur'aan on ko sappi ko neene, hattinen ka neene ɗon. En wi'uno ko ɓuri sellude kon, ko konngol Imam Malik e Imam Abu Hanifa, ko wonde haray fof ko gootum. Ɓay no neene on tigi harmiri e makko non, ko non ɓiɗɗo makko debbo harmiri e makko, ko non yaaye makko harmiri e makko, ko non banndiraawo makko harmiri e makko. Ɗum ɗon, en yewtino ngal dambugal ɗon, fense fense ni ɗe moƴƴi. Yimɓe non no yawdi e ngol konngol. Mi wattiima banndiraawo an, mi wattiima ɗum ɗo an, mi wattiima yaaye an. Bee si yaaya on tigi no feƴƴa ɓaawo makko waalo, bee si sonnaajo makko no feƴƴa ɓaawo makko waalo. Haray ko yo reenu maakuuji men ɗin. Konnguɗi goo, pooɗanay joom muɗum tana moolanaaɗo. Hannde, ko dambugal kadi fayi yowondirgol ka konnguɗi. O wi'i ɗo baabun dambugal fi ahkaami li'aani, fii ñaawooje huɗondirgol, la'an, kuddi, huɗugol. Ɗo noon li'aan huɗondirgol. Maanaa ɗo huɗondirgol ngol ko addiraa ɗum ɗo, ko dambu kun, toso kun, yaltir kun, si tawii goɗɗo kansirii ɓeyngu muɗum zina. Fii wota loyru 80 agge ka ɓaawo makko, dambu kun toso kun udditaa ɗon, mo waawi ɓiƴaade o yaltira ɗon. O huɗo. Si o huɗike kanko gorko on, debbo on aami huɗagol, haray tabiti e hoore makko ko o wi'i kon. Haray tabiti. Si tawi noon o wowli ɗum innama huɗo, o inni, "Ɗon noon mi suusata." Awa ɓooro waaloɗa. Debbo on huɗike, gorko on huɗaaki, ɗon kadi ko yo focce. Haray o fenni hoore makko maanaam. Ko ngal dambugal ɗo jangete. Si ɓe fof noon ɓe huɗi kamɓe ɗiɗo noon. Ɗo haray, si ko reedu, gorko o riiwi inni ndu reedu ɗo, ndu ɓeyngu makko saawi, na kanko jeyi, na kanko woni baaba mum, o annda fii mum, o joma junngo, joma koyngal, kanko anndi ka ittiroyi. Si ko ɓiɗɗo, inna o ɓiɗɗo ɗo mo jibinɗa o, o min na woni baaba makko de. Si tawi ɓe fof ɓe wondi, haray on ɗon ɓiɗɗo wona hannde kadi ɓiɗɗo makko, askintintaake makko few. Woni ɓiɗɗo neene mum, fattuyagal ngal tabiti. Ko ɗum o yewtata ɗo ngal dambugal ɗo. O wi, "Inna Allaha", tabiti wonde Allah, subhanahu, sena e wodanimo, mangu wodanimo, teddungal e laaɓal wodanimo. "Harrama al-qadhfa", o harmini tukkugol, wiyete tukkugol ko bugagol goɗɗo wonde mo waɗi zina. Wa huwa, ko wiyete tukkugol al-qadhf, o waɗi taarifu ɗo, "Wa huwa ramyul bari'i bi fi'lil fahishati", ko bugagol neɗɗo hisuɗo, bugomo golle jina, golle zina. Inna o waɗi zina. Taban ka gorko on wi'i, "O na ɓiɗɗo am wo?" Haray mana mum, ɓay ɓiɗɗo heɓortani. Haray mana o wi'i, "An debbo a jeenoy, an e gorko janano jeenidoy ha o heɓinma." Ramaha, ramaha. Allah noon no harmini ɗum. Kansirgol goɗɗo zina. Sabu ɗum tuuninay on tigi few. Bonnay carrière makko on fes. Waɗay yimɓe ɓe fof iññina mo, ñiddina mo. Ka o yahi wo, ɓe sappondira ɓe. Ko andi ko wiya ko hunde kaari, ko waɗay ɗo hunde kaari on ni. Ande kadi goto ene ta, o jiwa ando, on fokkiti Fuuta, o naɓorana o jiwa ando ha nokku kaari cippinomo ɗon. Parce que andama o ɗo, on ciikuliyagal ngal no ɗuuɗi e makko. Ko ɗum waɗi l'islam jaɓata ɗum. Bakkindirgol goɗɗo takkinira mo e ɗin piiji ñidduɗi. Wa tawa'ada alayhi. Allah kambi e ngol tuumugol goɗɗo tuumira mo zina bi ashaddil wa'idi, kamba ɓurɗo tiiɗude. Jente kamba o. Fa qala ta'ala, Allah towɗon o wi, "Innal ladhina", tabiti wonde ɓe, "yarmuna", hiɓe bugo, "al muhsanati", rewɓe saŋiiɓe, hiwiiɓe, howiiɓe. Muhsan ko neɗɗo, imma ko jombaaɗo, maa ko mo anndiraaka waɗugo zina few. Al ghafilati, welsindiiɓe. Ko ko ɓe inna hiɓe waɗde, kamɓe ɓe annda fii mum. Ɓe annda, ɓe naata e Facebook, ɓe annda ɗum kamɓe. Ɓe annda ka Messenger, ɓe annda ɗum ɗo. Al mu'minati, gomɗinɓe kadi, gomɗini Allah, hooli Allah, woni e gollitirgol Alqur'ana e Sunna. Goɗɗo noon fii tun bonnugol ɓe innde nde. Ayi, ɓe buumiiɓe ɓe. He, ɓe ko waawi zina kon. Ɓe ko yiɗi worɓe kon. Ɓe ko woni cagotooɓe kon. Fii hannde kadi yo carrière on tigi on bonu few. Ɓe waɗooɓe ɗum, lo'inuɓe huɗaama. Fi dunya, ka aduna, wal akhirati, e ka laakhira, fof ɓe huɗaama. Wala hum, no woodani ɓe kadi adhabu, lette, azimu, mawɗe. Bugagol goɗɗo, takkindira mo e ko o joma junngo, o joma koyngal few. Fii tun, fii makko yo bonu. Fof yo dogo pottomo. Hay si innama o ɗo debbo ko jeenoowo, si tawi na jombaaɗo, hay gooto faalaaka mo jombude. Hay worɓe jeenooɓe ɓen faalaaka jombude debbo jeenoowo. Ko goonga ka na goonga? Si tawi ko jombanooɗo, goɗɗo inni ɓeyngu ma oɗo, mi yii mo, kanko e sagata, e ɓe waɗa huunde kaari. Ha, no gasa ɗum waɗa haa dewgal ngal bona. Ɗum ɗo, ɓe waɗooɓe ɗum, ɓee ɗo ɓe huɗaama ka aduna o, ka laakhara o, ɓe mari lette mawɗe kadi. Yawma tashhadu alayhi, ñande seeditoyi e hoore maɓɓe. Alsinatuhum, ɗenɗe maɓɓe ɗen, ɗenɗe ɗen seeditoyina ko min o wowlirno huunde kaari, o fenayno nani. Wa aydihim, e juuɗe maɓɓe ɗen ɗe seedito ɓe inna, junngo ngon inna, "E, o jogiiɗo lan, jeeɗo lan, o ko fenaynooɗo." Wa arjuluhum, e koyɗe maɓɓe ɗen ɗe seedito, bima kanu ya'maluna, ko ɓe gollaynoo ko. Tere ɗen fof, teral be wowla ko honno o golliraynoo ngal. Si teppere ne yawno fi zina, teppere ne wolayno ko min de yawno ka makiiru. Junngo inna ko min ƴettuno biiniri hen kendin. Hunduko inna ko min yarno. Terum be wowla. A anndi ɗo, ɗo yeddutugol ala. Parce que neɗɗo ko o qirrani hoore makko, ko tere makko ɗen qirriti ko, ɗon wiigol o woye ɓe tooñay lan ɗum ala toon. Yawma idin, nde ñande, yuwaffihumullahu, Allahu timminanay ɓe, yoɓa ɓe haa timma, diinahum, diina maɓɓe, alhaqqa, goonga ha kan. Diina goonga ko ɓe wanno kon, Allah yoɓay ɓe haa timma fes. Wa ya'lamuna, ɓe annda, anna Allaha, wonde Allah, huwa alhaqqul mubinu, kanko woni goonga feeñuɗo o. Ay, sa yi Allah no seedintinna tere neɗɗo ɗen e hoore makko ñande darngal. Neɗɗo no yaawi ka wi min ɓe tooñan. Yaw ɗo sirete. Kala mo yiɗa toon ko tooñaaɗo. Min ɓe tooñan tun ɓe addinmi ɗo. A wala, mi haayi fus. Tano wonde ko woɓɓe ko warɓe yimɓe, woɓɓe ko warɓe degaaji hulɓiniiɗi. Kono fof ko tooñan, tooñan tun. Jooni noon Allah subhanahu wa ta'ala si waɗi tawa ko teral ngal tigi wowli, ko wigo, aha, ko on yiɗa e mum. Ko on tigi ko herso uggino ka. Wa awjaba, Allah waɗɗini jaldal qadhifi, piyugol tukkuɗo on. Al qadhif ko tukkuɗo, e jogi tukkuɗo on, e tukkaaɗo on, e konngol ko o tukkiraa kon. Al qadhifu wal maqdhufu. Wa lafdhul qadhfi. En jantay ɗum, janngay ɗum ɗon fof ko honde kansuɗo, kansirɗo goɗɗo zina, ko honde o foccete, no jogii shartiiji. O wi, "Idha lam yastati", si on tigi taaganaaka, "iqamatal bayyinati", ñinnugol hujja, dalil, seedeeɓe, "bi arba'ati shuhada", bi arba'ati shuhudin, seedeeɓe nayo. "Yashhaduna", ɓe seedo, "bi sihhati ma qala", ko sellugol ko o wowli kon. So heɓaali ɗum, Allah waɗni foccugol mo 80 jaldatan, loyru 80. Ɗuuɗa foti. 80 tun. Ah, ɓodi waalo tun ko 80 an kadi. Wa an yu'tabara, e nde o taskete, o konte fasiqan, ko fasiqiijo, la tuqbalu shahadatuhu, seedankaagal makko jaɓataake hannde kadi. Ɓen, ko ɓe woni seedeeɓe mon ɓen? Ko kaari. O ɗaɓɓe goɗɗo. On ɗo yon anndi, ko kansayɗo yimɓe, kansira ɓe zina. Seedagol fii ngeygu, o ƴettantaake. Seedagol fii dewgal, o ƴettantaake. Seedagol fus, woni fasiqiijo. Illa in taaba, sina hara o tuubu, wa aslaha, o moƴƴini. So o tuubi non, o moƴƴini golle makko ɗen, anndaama jooni o yalti e ɗum ɗon few. Ye, o hari o kansira yimɓe zina, kono hannde, Allahu akbar, on hannde, kono yelorɗaa o, ɗon hara jaɓete so o seeditike. Woɓɓe inni, o jaɓante seede fof sina ko yowondiri e zina. So seedoke wonde awa, oɗo dey ko o waɗi zina. Ma ko oɗo, ko mi seede o kansiri kaari waggol zina. En o, a faala oɗo focce, wiya, "Ayo, ayi, min na min tun min kadi. Kaari kadi ɗo foccaama." Ko waɗi ko heewi ko neɗɗo bone so waɗi mo, sago makko o heɓay buy woɓɓe sifa ɗum, fiyo felorde ɗuytano mo. Qala ta'ala, Allah towɗo ngo wi'i, "Walladhina yarmuna al-muhsanati thumma lam ya'tu bi arba'ati shuhada'a fajliduhum 80 jalda." Walladhina, ɓen, yarmuna, ɓe no bugo, al-muhsanati, tukka, rewɓe hiwiiɓe, saŋiiɓe, thumma lam ya'tu, refti ɓe addaali, bi arba'ati shuhada'a, seedeeɓe nayo, fajliduhum, focceeɓe, 80 jaldatan, loyru 80. Wala taqbalu lahum, taw jaɓanɓe dey ɓaawo ɗum ɗon, shahadatan, seede, abadan, haa pooma, few. Wa ulaika, ɓe, humul fasiquna, ko ɓe woni fasiqiiɓe. Kono illa alladhina, si wonaa ɓen, taabu, tuubuɓe, min ba'di dhalika, ɓaawo ɗum. Ɓaawo ko ɓe kansiri goɗɗo kon zina, ɓe tuubi ɓaawo ɗum. Wa aslahu, ɓe moƴƴini kadi golle maɓɓe ɗen, e jikkuji maɓɓe ɗin, e ɗenɗe maɓɓe ɗen. Ɓee ɗo, fa inna Allaha, tabiti wonde Allah, ghafurun rahimun, ko yurmeteeɗo, ko yaafotooɗo. Ara ƴettete jooni, say si ɓe seedike, jaɓete no wirɗen non naani. Hada, ɗum ɗo, Idha qadhafa ghayra zawjatihi, ko si o tukki, hara na sonnaajo makko ngo tukki. Kala mo o kansi, tawa na sonnaajo makko, ko lalete addi seedeɓe nayo. E mari seedeɓe nayo, si ɓe nayo ari, ɓe seeditike, ɓe inni menen ko o wowli ko, ko goonga. Men taw mo e hoore makko, hi ɓe waɗa golle ɗen tigi, men yi'i awra on e nder awra on. Tawa ɓen ɗon kadi fof ko hellifaaɓe, ko worɓe, ko nunɗuɓe. Ɓe jarribaaka fenugol, tawa ngayngu ɓalewu kiri, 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 alaa hakkunde maɓɓe kadi e o gorko mo ɓe wi'i ɓe tawdi e sonnaajo on. Ɗiɗo fof si timmi, ɓe ara ɓe inna, "Awa, gasi jooni an, ko wowluɗaa ko goonga an, pottoto." Jooni sonnaajo on yo ar kañum e gorko mo o waɗi ɗi zina on. Fa innahu, no kanko, tuttakhadhu ma'ahu hadhihi al-ijra'atu as-sarimatu, joggitete, ƴettete, wondude e makko, ɗee ɗoo dogalle taƴuɗe. Ijra'atu ko démarche, ko procédure. O procédure sarima, ko taƴi, yani sama kala ala, ko rigueur. Ɗiɗo procédure ji rigueur, ko ɗiɗo jokkete contre makko, kanko o wi'uɗo ɗum. Ɓay na sonnaajo makko, o wi'i no waɗi zina, ko ɗaɓɓirte procédure on, addi seedeɓe nayo, worɓe, nunɗuɓe, hoolaaɓe, hellifaaɓe. Wonde ko wiɗa oɗo, a tawdiɓe, himo wadde mo zina. He, ɗum ɗo ko saari, ɗum wela fiigoy. Amma idha qadhafa zawjatahu, amma si ko sonnaajo makko on o tukki, na sonnaajo goɗɗo, ko sonnaajo makko on tigi o tukkiri mo bi zina, zina, falahu hallun akhar, ɗon no mari firtirgal goo, no mari solution goo, na o solution ɗa, wi'ugol addu seedeɓe nayo. Wa dhalika, waɗi noon, bi an ya'tarda, ko nde wattitete, tukulo wiyata mirsondirgol. I'tada, mu'awada. Ko ƴettugol goɗɗum lonto ɗuma. Nde lontinte an hadhihi al-ijra'ati, e ɗiɗo, e ɗe dogalle ɗo, ɗi procédure ji ɗo, ɗi wiɗen ɗo, lontine ɗin ɗon, bima yusamma, kono wi'e bil li'ani, huɗondirgol. Au lieu jooni wi'ugol ko addugol seedeɓe nayo, au lieu ɗum, wi'e jooni yo huɗo, yo ɓe huɗindir. Wa huwa, ɗum ko wiyete li'an, shahadatun, ko seedeji, muakkadatun, tentiniraaɗi, bil aymani, wondooje, minal janibayn, ceɗɗen ɗiɗi noon, hakkunde kansuɗo on e kansaɗo on. Maqrunatin, hiɓɓindiraaɗi, bi la'natin, e kuddi, wa ghadabin, e tikkere, kama ya'ti bayanuhu, wano ɓangingol ɗum ɗon arta noon yeeso ɗo seeɗa, Salla Jibi. Mana ko seedankakuuji. Ɗin seedankakuuji hiɗi tentinira wondooje. Cende ɗen ɗiɗi noon mo ɓe ɗaɓɓirta yo wondu, gorko on e ɓeyngu mum. Ɗen ɗon wondooje no hiɓɓindira e kuddi, no hiɓɓindira e tikkere. O yayna yo kuddi Allah wonu e hoore an si mi fenu. O yayna yo tikkere Allah yanu e hoore an si mi fenu. Ko ɗum ɗo wiyete woni li'an. Fa idha qadhafa rajulun imra'atahu bi zina. Si gorko tukkiri ɓeyngu muɗum zina, walam yastati, o taganaka, o hattanali, o heɓali feere, iqamatal bayyinati, ñinnugol hujja, dalil, o heɓali seedeɓe. Falahu, no wodani mo kanko gorko o, modibbo on, isqatu haddil qadhfi anhu, liɓugol hidde tukkugol ngol e makko, itta ɗum no bil mula'anati, huɗodirgol ngol. Joni so o wi ɓeyngu makko waɗi zina, ko wiyete enen, a mari seede, seedeɓe nayo, o waya. Tigi on, ko min tun ari tawiɓe ɗon. Ko mi wiyata, mi yawa mi ɗaɓɓoya modi kaari e modi kaari, mi ari mi tawi gorko yahino. Joni, o andi ɗo, hidde tukkugol fawike mo. Ko no ittirta ɗum? Ko e ɓe wondodira, ɓe huɗindira. Ɗum woni ko Allah wi ɗo ko ka deftere makko, li qawlihi ta'ala, sabu konngol a to ɗon ka o wi, "Walladhina yarmuna azwajahum wa lam yakun lahum shuhada'u illa anfusuhum fa shahadatu ahadihim arba'u shahadat." فشهادة أحدهم أربع شهادات بالله إنه لمن الصادقين. والخامسة أن لعنة الله عليه إن كان من الكاذبين. ويدرأ عنها العذاب أن تشهد أربع شهادات بالله إنه لمن الكاذبين. والخامسة أن غضب الله عليها إن كان من الصادقين. To, ko ijra'atuji ɗin ni. Allah subhanahu wa ta'ala wi'i, ɓen ɓe no bugoo sonnaaɓe mum ɓen zina, hara ɓe mara seedeeɓe kadi sina kamɓe hoore maɓɓe. On anndi, aaden seedanta ko hoore mum. Al bayyina la budda an takuna min al kharij. An a wi'i ko kaari waɗi huunde kaari. Inna kadi ko min woni seede, kaari waɗi huunde kaari, o woye. An a woni nodditiiɗo, a woni provokuɗo, a woni aaƴiiɗo. Jooni noon ɓe seede ko woɗɗaa ko goonga, addanii men seede o. Ɓe mara noon seede sina hoore maɓɓe nde, wonkiiji maɓɓe ɗin. Haray ko on no ɓe watta? O wi'i, "Fa shahadatu ahadihim", ko seede goɗɗo e maɓɓe, "arba'u shahadatin", seedeeji nayi, "billahi", hara no hiɓɓindira e wondirgol Allah, "innahu", kanko, "lamina sadiqina", ko e goonga, ko e goongu ɓen o jeyaa. Ko goonga, o fena fes. O wi'a, "Mi senni Allah, billahi, wallahi, tallahi, mi senni Allah, mi waɗi Allah seede, mi waɗi Allah seede, mi seedini Allah. O debbo waɗi zina. Ko mi woli kon ko goonga." Wi, "Wal khamisatu", konngol jowaɓol ngol, o hombira, o wi'a, "Anna la'nata Allahi alayhi in kana min al-kadhibina." O wi'a, "Awa si tawi le o fenu, o baki o debbo zina e hoore le ko fenaande, haray yo kuddi Allah ndin yanu e hoore on tigi." Ɗo ko penaltiji ɗin joyi. Kanko o tiri ɗo, ɗi fof ɗi markike. Gasa. Jooni en heɗi kadi balorne jonne no sonnaajo on. "Wa yadra'u anha al-adhaba", no duña lette ɗen pottina sonnaajo on. Ndi ɗo jooni ɓay o woli ɗo tun. Kisan lette ɗen yani hoore sonnaajo on. Honɗum? Fepputugol daande. Kono no woodi kan kadi no duñira. Kan kadi yo jogo baloro nden o dampa. Honno o gerdata? "An tashhada", nde o seedoto kanko sonnaajo on, "arba'a shahadatin billahi", seedankakuuji nayi, o seedora Allah, "Mi senni Allah, mi senni Allah, mi waɗi Allah seede, mi waɗi Allah seede, billahi, wallahi, tallahi, innahu la min al-kadhibina", o moodi an o, o fenay. O fenay fus. O tooñiri nan ɓay mo añimi. Aha. Jowaɓum ɗum. Tirande jowaɓere nden. "Wal khamisata", ɗo wiyal "wal khamisatu", jogi qira'aji. "Wal khamisata", o hombira konngol jowaɓol ngol, wonde "anna ghadaba Allahi alayha", tikkere Allah nden yo yanu e hoore makko, "in kana min as-sadiqina", si tawi gorko moodi makko ko goonga woni e muɗum, si tawi moodi makko tooñaama, ko goonga wowli. A woni cinq buts partout. Ko honɗum heedi ɗo? Jooni, hakam on arata. Ɗo prolongation ala. Ñaawoowo on ka terrain, o siffle. Match on gasi. Cinq buts partout. O, on seedi hannde kadi on jombindirta aduna. On nani? Hii, go'o. Ɗimmum ɗum, o ɗo ɓiɗɗo, si ko ɓiɗɗo gorko o riiwi, ma reedu ɗum, o na ɓiɗɗo makko fewnani. Hii. Tati, o ɗo ɓiɗɗo ko neene makko tun e jeyɓe neene makko ɓen jeyi mo. Nani? Lanni. Tappa. Sertama. Ko ni solution heɓike, gorko on foccaaka ka. Anndi ɗum waɗi fewn Nelaaɗo. Goɗɗo ari, o tawdi, e no o wiiri noon kanko, o tawdi ɓeyngu makko e gorko. O dogi o ari o tawi Nelaaɗo, o wi, "Nelaaɗo, hannde mi taw goɗɗo ga galle am." O wi, "Ɗa mari," o wi, "Mi nanir noon noppi an ɗi, mi yiiri kadi gite an ɗen." Ye, no muusi on no. O wi, "Samitu bi udhni, mi nanir noppi an ɗi ko holɓata ko. Mi yiiru kadi gite an ɗen." Laaɗo maaki seedeeɓe nayo. Seedotooɓe ko wolɗaa ko, ko goonga, kamɓe kadi ɓe yi'i, ɓe nani, wa illa haddun fi dhahrika, sinaa ɗum keeci ma ɗin loyru 80. O wi, "Ee, Nelaaɗo, ɓeyngu an daɗaali, keeci an ɗin kadi daɗata." Allahu akbar. O wi, "Allah, Allah, ɓay hiɗa anndi pellet mi fena, mi kansa oo ɗoo sonnaajo. Allah adana solution, awa kan hara ko ɓeyngu an turoki daɗude, kono hara keeci an ɗin kan daɗi. Faabolan Allah." Seeɗa ni, Allah jippini ɗee ɗoo aayeeje. Tawi sahaabaaɓe goo no tawaa ɗum, no jeyaa e maɓɓe Sa'd ibn Ubaada. Ɓe wi, "E Nelaaɗo, aaden ara tawa gorko e hoore ɓeyngu mum. Wi'ee ko yo doggo ɗaɓɓitoya seedeeɓe, aree ka jamaa e Allah, fii Allah aree ɗo mi holla on goɗɗum." Ɓe wi, nde on tigi no aroya, ara e ɓe gaynaaji maɓɓe, o ɓornike tuuba makko, o yahi. No gasa doga ɗo ɗaɓɓoya ɗo heɓa gooto. Nde a heɓa goɗɗo goo tawa. Haaju gasino. Goɗɗo o wi ɗon, o wi, "Wallahi," o wi, "Wallahi, si mi tawi ɗum, ko kaafa an kam, mi alaa ɗaɓɓoyde goɗɗo goo, mi soppay mo, mi taƴa mo e hakkunde. Mi alaa e waɗde goɗɗum goo few." Miɗo jannginde seeɗa, mi nodde mo. Mi soppay mo e hakkunde teri, mi ɗaɓɓoyta. Nelaaɗo maaki, ene o ŋalɗaali e kiran Sa'adu o, o no hirani sonna mum ne. Oɗo mo wi, ya, way ɗon ko tanti, ko ɗum ɗo, e ɗum ɗo esiraaɓe. Haaju makko bonay. Alaa mo nanɗa no wiya ɓeyngu ma esiraaɓe, esiraaɓe. Lanndo ko hombo e maɓɓe okki oya. Ko hala hoy ɗaɓɓirkoy naatirgal. O wi, kanko Nelaaɗo o wi, "Min miɗo hiri ɓuri o. Allah no hiri ɓuri o." Kono ñaawoore Allah nden, ko woni ka deftere makko kon, ko ɗum watte. On tumaati Allah cippinde aayeeje ɗo, Nelaaɗo noddi ɓe, noddi sonnaajo on. O wi yo ɓe wondu. O wi gorko on, o waaji ɓe taw en. O inni, "Hul Allah ta tooño o sonnaajo ma ɗo wonda ɗo fenaande. Annda ɗum waɗɗinay goy, maana hiyal muujiba, waɗɗinay lette goy." O wi, "Mi sika ko si mi fenu." O wi, "Bisimilla. Mi seedini Allah, mi seedini Allah, mi seedini." Wurr, heƴa. Si ko fenaande, si mi tooñu mo, yo kuddi Allah yane hoore am. Laaɗo maaki, awa, hajja en. Ɗum mbama, on mbama watta, mais soke jama wonon kadi. Kono noon, anndon hersugol ka yimɓe ɗo o, aduna ɗo tuubatoro Allah, yo Allah yaafo ɗum, no ɓuri hersoygol ñande darngal. Si tawi woni Allah hoddiri, ko Allah muuyi, awa, maake ko Allah muuyi. Sonnaajo wiye o kansan. A gonga. Seede mum. Billahi, wallahi, tallahi, mi waɗi Allah seede, mi waɗi Allah seede, mi waɗi Allah seede, mi waɗi Allah seede. O tooñan, o fenay fus, mi waɗaali ɗum few. Si tawi ko fenaande, min mi fenu, kanko o goongu, haray yo tikkere Allah yanu e hoore am. Maake o gasi. Hakkunde mon ɗo lanni few, aduna on jombindirta fes. Hiya tahrumu alayhi hurmatan mu'abbadatan. O harma e makko harmugol haa pooma. Hawoy noon, Nelaaɗo maakoy, wattane ila so o jibinoyi, parce que ko reedu o riiwi. Si o jibinoyi ɓiɗɗo on tawi no wayi ni, no wayi ni, ko leelaajo, ko waɗ ɗum ɗo, mo waɗi joggi o couleur, aray ko Shurayku, mo o tooñida, on aray ko on goyi. Si tawi na ɗum noon, aray no annda. Yani jooni, mo o tooñida on no annda, imo ɗo, ino mbaadi makko ndin. Moodi makko no ɗum. O jibinoyi noon, ala sifal makruha. O jibinoyi e mbaadi, tawi mo nandi e oya, ha, ɓiɗɗo no nandi e oya, ha, fii kala ƴettataake nandugol to. Ye. Kono gasi. Alaa ko waɗa enen ko ƴetteten ko ñaawoore ko feeñi kon. La kolli ɗum ɗo waɗno feewde Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. O wi ɗo, fa yaqulu zawju arba'a marratin, gorko on inna laabi nayi, ashhadu billahi. Ashhadu billahi, ashhadu billahi, ashhadu billahi, laabi nayi. Laqad zanat zawjati hadhihi, ɓeyngu an o'o. Tawi tun ɓeyngu an. O sappo mo kadi ɓay mo jooɗi ɗon. Ɓeyngu an o'o. Si o mari ɓeyngu ligo, ɓeyngu an o, o waɗi zina. Wa yushiru ilayha, o sappo mo kadi. Ma o wola innde nden. In kanat hadratan, si tawi mo tawa, o wola innde makko nden, o sappo mo. Wa yusammiha in kanat ghaibatan, si tawi o alaa ɗon, o wowla innde ko tawata bima tatamayyazu bihi, ko o sertiri e yimɓe luttuɓe. Fatumata, debbo an arano on, ma ɗimmo on, ma Fatumata ɓiɗɗo esiraaɓe an kaari, ma Fatumata neene ɓiɗɗo an kaarijo. No a wi tun, awa Fatimata. O wowla ko tawata ɗum ɗo no annda ko kanko o ɗo tigi sonnaajo ko o ko on serni. Taw hara mari sonnaaɓe tokoraaɓe, bo ɓe inna min dey na min. Wa yazidu, o ɓeydoya fi shahadati al-khamisati, ka seedankaaku jowaɓo, o inna anna la'natallahi alayhi, yo kuddi Allah wonu e hoore makko, in kana min al-kadhibina, so o jeeyama e fenuɓe ɓen. Summa taqulu hiya arba marrat. Joni kan kadi, sonnaajo on o wi'a laabi nayi. O wi'a, "Ashhadu billahi, ashhadu billahi, ashhadu billahi, ashhadu billahi. Laqad kadhaba fima ramani bihi min az-zina." Gondi o feni fus ko o bugimi kon e zina. O fenay fus. Ha gonga makko. Summa taqulu fil khamisati, o wi'a ka huɗango jowaɓo, "Wa anna ghadaba Allahi alayha in kana min as-sadiqina," wonde yo tikkere Allah nde yanu e hoore makko kanko debbo on, si tawi gorko makko on ko e gongu ɓen o jeeya. Wa khussat bil ghadabi, kanko sonnaajo on o hertinanaama wi'igol tikkere, li anna al maghduba alayhi, sabu tikkanaaɗo on, huwa alladhi ya'rifu al haqqa wa yajhadahu, ko on mo no annda goonga, yeddita goonga kan. Ko ɗum waɗi al yahud, ko ɗum Allah wi, ghayril maghdubi alayhim. Hara na tikkanaaɓe ɓen. Al yahudu no anndi, ɓe sali. Wala dallina, majjuɓe. Ɗum ko gasa kuffar Quraysh en e woɓɓe goo, ɓe annda kamɓe ɓe rewirde tun iskin. Annduɗo goonga, sali goonga kan, yedditi ka few. O ɗo tikkere Allah no e hoore makko. Ko ɗum wasi sonnaajo on ɗo. Ɓay kanko mo anndi, ko pellet. Himo anndi si tawi ko moodi makko wiimo ko goonga ma sina goonga. Ko yimɓe ɓen woni annda ka. Kono kanko sonnaajo on e Allah, kamɓe ɗon hiɓe anndi. Wa yushtaratu li sihhati li'an, no shartina non fii sellugol huɗondiral, an yakuna bayna zawjayni mukallafayni, ko nde ɗum wonata hakkunde resondirɓe ɗiɗo, hara ɓe fof ko ɓe hellifaaɓe kadi. Si tawi gorko on ko hellifaaɗo, jiwun kun ɓeyngu makko na hellifaaku, ɓe gasa huɗondirde so o wi'i o waɗi zina. Si tawi debbo on ko hellifaaɗo, kono moodi makko na hellifaaɗo, sellata ka ɓe huɗondira si moodi makko kan sirimo zina. Ɗum tawata ko ɓe hellifaaɓe kamɓe ɗiɗo non. Ɗo goo. Ɗiɗi on, wa an yaqdhifaha bi zina, nde o tukkirta mo, o bugo mo zina. Amma so o tukkirimo wano nguyka, o tukkirimo wano mbileyaagal, e piiji goɗɗi goo, tawa na zina, ɗo huɗondirgol alaa ton. Hara ino woodi goɗɗum goo ko yagginire, kono na huɗondirgol ngol. Ɗiɗi, wa an tukadhibahu fi dhalika, e nde debbo on fennata mo gorko, fennata gorko on ko o wi'i mo ɗon kon, wa yastamirra, o jokkindira takdhib, wa yastamirra takdhibuha, jokkondira fennugol mo kanko debbo o lahu wonande moodi makko, ila inqida'i li'ani, haa huɗondiral ngal lanna few. Jooni, si gorko on huɗike, o gayna tun debbo nginna, way, ko woli kon ko goonga nani. Nda gollani, ala huɗondir, ala ande kadi. Ko be si gorko on gayni huɗaade, ina, "Ii, ko on wiiɗa e ko o huɗi ɗo ko?" O inna, "O fenay, o kansan." O jokkindira non, "O kansan." Ina, "Awa, bisimilla, an kadi huɗo." On tuma kan kadi o huɗo. Si o huɗike laabi tati, ɗum woni, "Accana lan hakke. Ko ɓe woli kon ko goonga nani. Mi alaa e timminde." Maanaa ko tuma o gayni jowaɓum ɗum, wonde ghadaba Allahi alayha in kana min as-sadiqin, ko ɗon haray woni clôture woni timmi. Kono si naa ɗum ɗon haray ko quatre bi o marki. So o markaali cinquième on haray haa jooni, o to no ɓuri mo, o to marki cinq bi. Penalty ji ɗin. Woni nayi. Wa an yatimma bi hukmi hakimin, e nde ɗum timmata hara ko ñaawoore ñaawoowo on kadi. Wonaa nde tun mooɓondirta ɗo, e nawa Moodi Umaru Sow, ɗe no kansi ɗo, ɓeyngu muɗum wi o waɗi zina, jooni hara yo ar ɗo ka juulirde ɗo, ka darsu docteur ɗo, ɓe wondondira ɗo. Gasata. Ko justice on. Ñaawooɓe ɓen, no waawi wonde ka justice, no waawi wonde ka mairie, no waawi wonde ka ministère de l'intérieur, no waawi wonde ka sécurité, almuhimmi taw ko laamu ngun newnani ɓen ɗon, no waawi areede wonde yeeso maɓɓe. Fii honɗum? On anndi ka darsu docteur ɗo, e ka tribunal na gootum mirin on woodi. Ɗo ara e yawre no woodi, billahi wallahi ɗum no waawi yargol ndiyam. Kono yeeso juge jo on, mo ɓorni lince taw sa no wojji sa Cour suprême, a haynto ɗum taw reedu ma non taƴa. Ɓe no daro ka barowal ɗon. Daro, waɗu ni, fewtu ni, waɗ ni. Tigi, a carana hakke haray ene, tigi tigi on haray ko goonga nani. Ɓe inni kadal mujrimu an yaqula khudhuni. Wonde, ani wujjuɗo o seeɗa ni hay taw inna, hey, ko min wujji, nannge lan. A majjina seeɗa tun on tigi o hula, o ɗenƴo. Kono jogiiɗo goonga mum kan, fayda o ɗo, o watta, ko hulɓini o haray o hula goy. Bonna hula, ka. Ko ɗum waɗi ko be, ko ɗum ko toon watte. Tayyib. O wi, wa yushtaratu li sihhati li'an, afwan. O wi, fa idha tamma li'anu, si tawi huɗondirgol ngol timmi ala sifa allati dhakarna, e o sifa mo jantiɗen ɗo, mustawfiyan li shuruti sihhatihi, tawa no mooɓindiri fof, no timmini shartiji sellugol mum, fa innahu yatarattabu alayhi, haray no jokkondira ɗon, no aggo hoore ɗon, ɗe ñaawooje arayɗe ɗo. Si tawi huɗondiral ngal timmi no wiiruɗen ɗo ni, gorko on huɗike laabi ɗin jowi non. Laabi nayi o hombiri jowaɓum ɗum, yo kuddi Allah wonu e hoore makko. Debbo on wondi laabi nayi, o hombiri, yo tikkere Allah wonu e hoore makko. Gasi ɗo. Aray ko honɗum heedi ɗon? Ko ɗum ɗo. Awwalan, ara non ɗum suqutu haddil gadfi ani zawji, ko fukkagol hidde tooñugol ngol e hoore gorko. O wiyata gorko on foccataake hannde kadi lanni. Alhamdulillah, keeci makko ɗin hisi, ɓaawo ngon hisi. Thaniyan, ɗi mum ɗum, thubutul furgati baynahuma wa tahrimuha alayhi tahriman mu'abbadan. E tabutugol senndirgol ɓe hakkunde maɓɓe kamɓe ɗiɗo, e debbo on harmugol e hoore gorko on, harmugol poomayankowol haa pooma. Salisan, tataɓum ɗum, yantafi anhu nasabu waladiha. E riiwitoto e makko kanko gorko on, geyngol ɓiɗɗo makko on ɗon debbo. In nafahu fil li'ani, si o riiwu ɓiɗɗo on ka huɗondiral. Si tawino o inno, a, reedu ndun ko min jeyi ndu. Kono pellet o waɗi zina e hoore reedu ndun. O heɓaali seedeeɓe nayo. Yo ɓe huɗondir. Si ɓe huɗondiri, ɓe seedi few, ɓe ñombinditta. Kono noon, ndun ɗon reedu, ko kanko jeyi ndu, askintinte e makko, ɓay na ndun o riiwi. Kono si tawi sabu wonondirgol ngol, huɗondirgol ngol, ko riiwugol reedu, ma riiwugol ɓiɗɗo, ɗum haray lanni few, o askintintaake makko few. Bi an qala, nde wiyata, "Laysa hadha al waladu minni", o ɓiɗɗo ɗo na e an jeya few. Sinano ko ono nafoore, yo huɗo ko o huɗi ɗo kon fof, o naata e ɗi degaaji ɗo fof, tawa ɓiɗɗo on kadi fayin wiyete ko kanko jeyi mo. Aɗa e nafoore la ko o wondani. Ko goonga, o wondi hidde on iwi e hoore makko. Kono ɓiɗɗo on mo o wi na kanko jeyi on, wi'en kadi ko kanko jeyi mo. O wayi. O wi, "Wa yahtaju az-zawju ila al-li'ani idha ra'a imra'atahu tazni wa lam yumkinhu iqamatu al-bayyinati." Gorko no hatonjini, moodibbo on fii waɗugol huɗondirgol ngol, no hatonjini o huɗondira e ɓeyngu makko, si o yi'ii ɓeyngu makko no waɗa zina, tawa newanaaki mo kadi addugol seedeeɓe. Aw qamat indahu qara'inu qawiyya ala mumarasatiha zina. Ma o yi'aali debbo on waɗa zina. Kono non, nandollaaji jogiiɗi doole tabiti ka makko, kanko gorko on, wonde o sonnaajo makko no waɗde zina. So yalti, no woodi wonɗo e arde. Si tawi o yi'u, o inni, "Mi yi'ii himo waɗa zina." Ɗo no fottana, hara himo newnana huɗagol. Kono o yi'aali, o nanu tun, ma o sogiti tun, ma o sikkiti tun. Est-ce que ɗum kadi no newnana mo o wi'ugol debbo on waɗi zina, o wonda e hoore ɗum? Jumhur en wi'i, hii, ko sella, kanko anndi suusiri Allah. Woɓɓe ni o woye, ko si o wi'i mi yi'i, naa mi humpitaama, mi ndaari ka téléphone makko, mi tawi toon fotooji ka o ɓorti, o naɓani worɓe jananɓe. E, ɓe yeetike lan ɗo, kawtal ngal yeetike lan ɗo wonde si mi yalti ɗo gorko no arde ɗo, sifa ɗum. Woɓɓe inni si ko ɗum ɗon tun, o newnanaaka huɗagol. Kono ko selli kon, hay ɗum mo newnanaa huɗagol. Yo suusu tun, so suusi huɗagol ara gesa. O wi, "Kama law ra'a rajulan yu'rafu bil fujuri yadkhulu alayha." Wa si tawi o yi'i gorko anndiraaɗo bonki, anndiraaɗo ciikuliyaagal, no naata ka sonnaajo on, watta baafal on ton haa neeɓa, gorko on yalta. Ɗo, mo waawi wiide, "He, o ko wonɗo e waɗde zinaago en." Amma noon, worɓe goo no sikkitori, sikke, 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 haa hay ɓeyngu mum neeɓoy ka marché, he, ko on to wonuɗaa, est-ce que a rewaali nokku goo? Min mi hoolaaki ma goy. Est-ce que o, he, o ko bonki tun o jokki? Ma ɗum ɗon dey, ma yiya ka téléphone ji makko toon, photo ji worɓe, ma ɗum a yiya message ji, inna e waɗde zina, puisque hino message ji ɗin. Hino a windi ɗo, a yiɗi mo, hiɗa faalaa mo, ya maaya fii makko, ɗa murde mo, ya waɗde ɗum ɗo e ɗum ɗo. Ko goonga, ɗin ɗon ko sabuuji waɗayɗi yo contrôle mo moƴƴi, yo wattan yila. Yo sanction mo kadi sanction ji goo. Kono wi'ugol o waɗi zina, o woye. Newnantaa mo wuurugol ngol konngol. Wano wiide, "Ha, ndaara, mi hoolaaki ma goy." Ɗi téléphone ji, wallahi, ɗi no nafi kon, ɗi no addude tanaaji. Hannde ko wi'eteeɓe no hoolaa ɓen, ko ɓen affaire mum hulɓinii. Na firu. Ko wi'eteeɓe no hoolaa ɓen, wi'eteeɓe ko karamokooɓe, maa ko ruuɗiiɓe, ko rentiiɓe, ko buumiiɓe, ko ɓen hannde seytaane, ko ɓee ɗoo jooni ñoranii. Ɓe luttuɓe ɓen kan, seytaane yo on, ɓen non ko ka ngesa seytaane woni. Ñande wo ñande ko toon ɓe gollata, ko fonctionnaire ɓe makko. Kala mo yiɗaa no waɗa kodduji e téléphone muuɗum. Kodduji, kodduji ko ɓe waɗa ɗum ɗo, ɓe windani, ɓe ƴawrani, ɓe toɓɓa. Ramli haa si ko woni nder toon kon yalta, hara no yeƴƴitoo kadi. Si cokaama nder toon, tawa e problème ji no nder toon. No bonde dewle ɗe moƴƴi non. Kono noon, naa yo on tigi yaaw yaltinde ka hunnduko makko hiɗa waɗde zina. Ɗum ɗon welaa fii de. Yo contrôle noon. No moƴƴi, si on tigi no ƴoƴi, mo waawi naɓude e joyna, waɗa ko wiyetee talhim, hakkunde numéro makko on e numéro ɓeyngu makko on, tawa ko bugaa to o futtay ka makko kanko kadi. Ko debbo on buganii wo, kañum kadi futtay ka makko, futtoya to. Anndi woɓɓe waɗii ɗum. Jooni technologie on no toowi. Goɗɗo waɗi ɗum tawi imo weldi e goɗɗo ɗo, wonɗo Europe, imo ga, o ɓooro naɓana mo, ka o ɓortii ɗon, naɓa. Oya, o heɓi sikkitaare. Technicien jo goo inni, "Non, problème alaa jooni, min mi wallete." O humindiri. Numéro oya on, kadi naɓi, mo woni naɓande on, weldiɗɗo makko on, e numéro moodi makko on. Kala photo mo o bugi. Futti futtoyi to, futtay kadi ka moodi makko. O inna ha kaarijo rento. No, onon ɗon hutitiimi. Onon ko woni wo? Onon ɓe ustaas ɓe, onon on faamata. Tayib. O nodda esiraaɓe makko, o inni jooni, mi holla on ko gasso yi'aade kon. Woodi toon, ɓe inni hollan fof. Tawa omo ɓortoto no Allah tagirno non. Tiro o jonna. Oya kadi ɓortoto no Allah tagiri mo non. Tiro jonna. Waɗa appel vidéo, sifa ɗin piiji, tanaaji, no hulɓini haa feƴƴiti. Ko a anndu si huunde yalti ka téléphone ma. Ɗo yo hewtoy e téléphone numéro ka naɓuɗaa ɗon. Distance na junngo e junngo wonɗaa naɓude. Ɗum no waawi saggude, no waawi rewde nokku. Ko ɗum yimɓe buy ɓe faamaali. Ɗum ɗon sutura alaa toon goy. Kono neɗɗo yo hul Allah tawa ko ɗum ɗon woni ka fuɗɗoode e ka timmoode. Wal hikmatu fi mashru'iyati li'ani lizawji. Hikma on nafoore fii lawɗingol, newnugol, huɗondirgol ngol wonande gorko on. Ko honɗum gorko heɓata importance fii huɗondirgol ngol? Hino ɗo. Li anna al aara yalhaquhu bi zinaha. Sabu gacce e hersa, koyeeran hewto gorko on si tawi debbo on waɗi zina. Wa yufsidu firashahu, ɗum bonnay ndaɗɗudi makko ndi. O feƴƴay ɗum en, o Annda ɓeyngu o, miɗo anndi ɓeyngu o ko haddani. Ay sukaaɓe ɓen, on ɗi feƴƴay tun, ɓe dartindira. Ndi ko moodi kaari yoni. Ko aar, ko hersa non, gacce. Fewndo hersaaji wooduno. Ɗo noon, si tawi ɓe huɗondiri, ɓe serti few, lanni, alhamdulillahi. Wa li alla yalhaqahu waladu ghayrihi. Fii wota wattide e makko kanko gorko on, ɓiɗɗo goɗɗo goo. Wona e ne'ugol ɗon ko wona ɓiɗɗo makko. Welto, jinda, hollita dennabooji, waɗa piiji e uman no tawana kañum jeyi. Wa huwa la yumkinuhu iqamatu albayyinati alayha fil ghalib. Hoore kanko gorko on newanaaki mo addugol seedeeji e hoore debbo on, ko ɓuri heewde kon, puisque ka ɗum watte to ko heewi kon haray no suuɗi. Hay si o ari o maaɓii ɓe, kono ɗo yo dogo ɗaɓɓoya seedeeɓe, haray ɓe serti. Wa hiya la tuqirru bi jarimatiha. Ko heewi kon debbo on, o qirrata ko bonki makko kin, boneeji makko ɗin. Wi ko ni, awa, Allah muuyi. Ko heewi kon min ɓe kansa e lan tun, min, ko mi yeeti kon. Fof yimɓe mo ɓe ko kansa ɗum. Jooni noon Allah addi ɗum ɗo fii wota ɓiɗɗo mo on tigi jeya tabakite e makko. Wa qawluhu ghayru maqbulin alayha. Konngol makko ngon kadi jaɓataake hoore debbo o wi'gol tun jooni, pellet, hii, o waɗi zina. Inne awa, adde mo ɗo foccen mo. Ɗum noon tun jaɓataake, puisque ko dawa ni nan worɓe goo kadi buyno won ɓe tuumirde ɓeynguuli muɗum no waɗi zina hara fus ɓe waɗa puttere. Fii tun bonnugol ɓe innde ma, fii tun no faalaa ɓe accutude, kono no faalaa ɓe prévu hun tun, fii yo accutu ɓe, tawa innde mum kañum bona, hara ko innde debbo on boni. O wi, "Walam yabqa siwa tahlifihima bi agladil aymani." Heddaaki hannde kadi ɗo, sina wondingol ɓe kamɓe ɗiɗo, wondooje ɓurɗe tiiɗude, ɓurɗe tekkude, ɓurɗe hulɓinaade. Fa kana fi tashri'i li'ani hallan li mushkilatihi wa izalatan lil haraji anhu. Tawi woni noon e lawɗingol, newnugol, shar'ingol huɗondiral ngal, solution hallan, firtugol li mushkilatihi, problème makko on kanko, jilɓaye makko on kanko gorko on. E ittugol ɓitteende e makko. Jooni, o sikkitike ndu reedu, ko kanko jeyi ka, na kanko jeyi. Ma o ɓiɗɗo, ko kanko jeyi ma ka na kanko. Jooni innama kanko tun ko wowlta kon. O inna e mi na min jeyi. Ɗum ɗon tun ittata goy, yen jogii noon buy fattinɓe ɓiɓɓe, tawa ɓe wonodiraali, kono ɓe inna min dono ha ɓiɗɗo an. Mi wuuri mi maayi na yo ronam. Sa inni o wondo, inna mi wondata dey, kono noon miɗo anndi. Mi wondata kono miɗo anndi. Na goonga ma. Ko imma jaɓa wonde ko ɓiɗɗo ma, ma ɗum wonda, o ronka wonde ɓiɗɗo ma. Idan ɗo no ɗo ittugol ɓitteende e makko kanko gorko on fii wota o foccere ɗum 80. No ɗo kadi ittangol mo kadi, eɓangol mo solution fii mo ɓiɗɗo mo jeyata, ta wattide e makko. Walamma lam yakun lahu shahidun illa nafsahu, saanga nde wonno tawi o mara ko seedanoo mo sina hoore makko, mukkinatil mar'atu, debbo on kadi, ñiiɓinanaama, newnanaama, jonnaama possibilité an tu'arida, nde o falorta, o sakkorta aymanahu, wondooje gorko ɗon, gorko on, bi aymanin, e wondooje mukarraratin, filli fillinaaɗe, misla o sifa makko kanko, tadra'u biha alhadda anha, o potnira sabu ɗen no wondooje hidde nden e makko. Jooni, si gorko lanni wondude, debbo naati fi qafasil ittiham. O naati e canga hun tuumegol. Jooni jooni ko wiyete ko yo ware. Fi kankadi yo pottito, yo pottin ɗen lette ɗon, kankadi o newnana, yo sakkor wondooje oya ɗen, wondooje wano majje. Kankadi o dampa baloro nden laabi joyi, no wiirɗen non. Wa in nakala anil ayman, si gorko on huli wondugol, wajaba alayhi haddul qadhfi, haray waɗɗike makko hidde tukkugol. O ɓannama, jooni a wondu. Ɗum ɗon haray tigi tigi on, min, aha, mi wonda, mi wakkilaki wondugol dey. Kono noon na ɓiɗɗo am. Ma kono noon o waɗi zina. Kono noon rendu na min jeyi. A wondu? Mi wakkilaki. Walline mo. Walline o focceloru 80. E hoore ɓiɗɗo on, o askintinte e makko. Wa in nakala, so tawi debbo on huli hiya, kanko kadi, ba'da halfihi, ɓaawo wondugol gorko on, sarat, haray wonti aymanuhu, wondooje makko ɗen kanko gorko on, ma'a nukuliha, wondude e hulgol debbo on wondugol, ɗum ɗo woni bayyinatan, woni dalil, qawiyatan, jogiiɗo doole, la mu'arida laha, o alaa ko sakkii mo, o alaa opposition. Jooni, kanko gorko on o wondi laabi joyi. No anndi no jonni poids. Debbo innama yo wondu, o huli, o wi, o woy mi wakkilaaki wondugol. Ɗum ɗum ɓeydi poids, telen ka wondooje gorko on, ɗuyti debbo on jooni alaa kañum hay fus. Alaa ko o dartori wondooje gorko on, ɗum waɗi haray ñaawoore nden, kanko gorko on o ñaawante kanko. Wonde ko o wondi kon, ko o wowli fii muɗum, o wondi kon, ko ɗum woni goonga. Debbo on alaa e huunde hannde kadi alaa, puisque woni kilo e hay huunde, ko kilo on jiccata. Qala Allamatu Ibnul Qayyim, oɗo karamokoojo o maaki, wa huwa alladhi yaqumu alayhi dalilu, o wi ko ɗum ɗo dalil dari e hoore muɗum fii ngol wondugol ɗo. Wa madhhab Malikin wa Shafi'i wa Ahmada wa ghayrihim, al hukmu bi haddiha idha nakalat, wa huwa sahih. O wi laawol Almaami Maliki ngol, e laawol Almaami Shafi'i, e Almaami Ahmadu, e karamokooɓe bus, ko wonde ñaawete yo waɗe hidde si o huli wondugol, kanko debbo on. Gorko on wondi, debbo on salike wondugol, o wi o wondata. Ko honno ngo watte? Ko yo accite. Abu Hanifa inni na yo waɗe hidde, ko yo soke. Haa ñande o wondi ma haa o lutta ka kaso. Ɓeyɗa wi o way ko ɗon e ɗon wiyete ɓay tun a jaɓaali wondugol. Ɗum holli wonde a waɗi. Jooni haray ñaawaama ko a watte ɗo hidde yalla. Ase ngayka, o joɗɗine ɗon haa yewta ka keeci makko, o fiɗe kaaƴe ɗon haa o maaya. Ɗum ɗo selli. Ibnu Qayyim wi, wa huwa sahih, wa yadullu alayhi al-Qur'anu, Al-Qur'ana ko ɗum ɗo tindinta. Wa jazama bihi ash-shaykhu wa ghayruhu. O wi, taƴi ɗum ɗo wi pelletti muɗum, Cheikhul Islam Ibn Taymiya, e karamokooɓe woɓɓe goo. Intaha, ko ɗo haala Ibnu Qayyim kan hatti. Wa dalil min as-sunnati ala mashru'iyyati li'an, dalil o immorde ka sunna, wonde ngol huɗindigol ɗo no lawɗina, inda al-hajati ilayha, saanga heɓuɗen, saanga haaju yani e muɗum, mattafaqa alayhi shaykhani, ko cheikhu ɓen ɗiɗo fotti e muɗum, ko Cheikhul Bukhari e Muslim. An Ibn Umara, ɓe itti Abdullah ibn Umar, annahu lamma su'ila anil mutala'inayni, Sayyidina Abdullah ibn Umar saanga o landano fii huɗondirɓe ɓen ɗiɗo, o landa, "Ayufarraqu baynahuma?" Ene ɓe sendete? Qala, o maaki kanko Abdullah ibn Umar, o maaki, "Subhanallah. Na'am." Andi, si goɗɗo landike ma landal tawi, andi iɗa ŋalɗi, wano o, est-ce que o anndaa ɗum? Subhanallah. Ko ɗaɗi joni ne, ene, juulgo alansara no waɗɗi. Subhanallah. Hi, ya akhi. O wi subhanallah, o inni hi, ɓe sendete. Inna awwala man sa'ala an dhalika fulanu ibn fulani. Kanko Abdullah ibn Umar, o wi ko atti landare ɗum ngal landal ma ɗo ko kaari ɓi kaari. Qala, o wi, "Ya Rasulallah, ko ayon laaɗo Allah. Ara'ayta, ndaari, a yi'i, law wajada ahaduna, si goɗɗo e amen tawdi, imra'atahu, sonnaajo muɗum." Ala fahishatin, tawi sonnaajo makko yara zina. Kayfa yasna, ko honno o watta? Ɗum bonna. Honno o watta? In takallama, si o wowli. Bi amrin azimin, hara o wowli huunde mawnde. So o wi ɓeyngu makko waɗi zina, he, ngol konngol ɗon, hara o yoɓay coggu maggol ko satti. Wa in sakata, sakata ala misli dhalika. Si o deƴƴi kadi, o deƴƴi e hoore ɗum, yani o deƴƴi e hoore huunde mawnde. Yi'ugol sonnaajo muɗum gorko no e hoore mum no gera ko faala. Ɗum ɗon on tigi fanka ɗon tun, haray ɗum kadi haray no muusi. So o wowli no muusi no mawni, so o fanki no muusi no mawni. Ko honno o watta? Qala, Abdullah ibn Umar wi'i, fa sakata an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam falam yujibhu. Nelaaɗo fanki jaabaaki mo, puisque o anndaa landal ngal. O landi karamoko jooni ni, yani, o ɗaɓɓi goɗɗum go, ko o faamini ko appel. Allo, hannde mo miijitaande. Ta jokku mo ɗon haa. Ndu aray, fewno ɗon ko woni ka saakunkol lanni. Falamma kana ba'da dhalika, ɓaawo no wonoy ɓaawo ɗum, ataahu faqala, o ari ka makko, o wi'i, "Inna alladhi sa'altuka anhu ubtulitu bihi." On gorko ɗon tigi o ari ka Nelaaɗo, o wi'i, "Nelaaɗo, ko mi landino ma kon, mi jarriboraama ɗum." Ɗa haɗɗa o landi tun, An ka, si tawi goɗɗo tawi gorko e hoore ɓeyngu mum, ko honno o watta? So fanki, so wowli, o wowli hunde mawnde, so fanki, o fanki hunde mawnde. Nelaaɗo jaabaaki mo. O artoyno, o wi, "Nelaaɗo, ko ko mi lanndino ma, mi jarriboraama ɗum, mi taw goɗɗo e hoore ɓeyngu am." Fa anzala Allahu azza wa jalla hadhihi al-ayati fi surati Nur. Allah cippi noon ɗe aayeje ka suratu Nur ɗe jannguɗen naane, "Walladhina yarmuna azwajahum", haa ka aayeje ɗen hattoy ɗon. Fa talahunna alayhi, Nelaaɗo janngani mo noon ɗe aayeje ɗo, holli solution heɓike. Wa wa'adahu, kono o waaji mo noon, wa dhakkara, o anndintinni mo. Wa akhbara, o humpiti mo, anna adhaba dunya, wonde lette aduna ɗen, ahwan, ɓuri hoyde, ɓuri foygitaade, ɓuri sindude, min adhabil akhirati, e ɗi lette laakhara ɗen. Ha, watta ila dey, satteende aduna ga sinda ɗum e ɗi satteende laakhara. Lette ɗen ga sinda ɗen e ɗi laakhara. Fa qala, o wi, "La walladhi ba'athaka bil haqqi nabiyyan." O woye, mi wondiri nelɗo ma, neliri ma gonga ko annabiijo, ko annabiijo, ma kadhabtu ala, mi fenaali e hoore makko few, ko mi woni kon ko gonga, mi yi'u. Thumma da'aha, refti Nelaaɗo noddi noon sonnaajo on kadi. Wa wa'adaha, o waaji mo. Wa akhbara, o humpiti mo, anna adhaba dunya, wonde lette aduna ɗen, ahwanu, ɓuri hoyde sinda ɗen, min adhabil akhirati, e lette laakhara ɗen. Qalat, sonnaajo on wi, "La, o woye, walladhi ba'athaka bil haqqi nabiyyan." Mi wondiri nelirɗo ma goonga, ko a annabiijo, innahu la kadhibun, o fenay fus, ko e fenooɓe ɓen o jeyaa. Fa bada bir rajul, Nelaaɗo fuɗɗori gorko on inni wonu. Wa shahida arba'a shahadat annahu wonde kanko Nabi sallallahu alaihi wasallam ko jeyaa. Wal khamisatu, anna Thumma sanna bil mar'ati, wa shahidat, kanko kadi o seedi arba'a shahadat, seedeeji nayi billahi Allah. Annahu, no kanko laminal kadhibina, few few. Wal khamisatu, o timmini wonno jowaɓere nde. Anna Rasulullah, anna sikkata ko woni e hoore makko. In kana min as-sadiqin, woni makko jeyaama e gonɗuɓe. Thumma farraqa baynahuma. Rewɓe kala. Tayyib. Jooni, jilɓayeeji no woodi ka fuwayeeji moƴƴi. Est-ce que al basmal wirathiya, ko wiyetee basmal wirathiya, ko ADN. ADN. Ko ɓe ɗaɓɓi ɓiɓɓe ɓe machine, parce que neɗɗo e ɓiɓɓe makko ɓe. Tawi on test. En yaltinoyi wonde o ɓiɗɗo mo ɓeyngu ma jibini ɗo, o wonaa ɓiɗɗo ma. Ƴiiƴam ma ɗan, ƴiiƴam makko ɗan nanondiraali. Est-ce que en ƴettira ɗum sérieux? On tigi fattina ɓiɗɗo on. Ɗum anndi problème ji waɗi ɗo moƴƴi ka Amérique wanno jooni. Si a wi ko ɓiɗɗo ma wonɗa e naɓude, awa ɓay yette so ɓen ɗuuɗi ɗaynugol ɓe. Naɓa banndiraaɓe mum wiya ko ɓiɓɓe mum, naɓa koto mum wiya ko ɓiɗɗo mum, naɓa miña mum wiya ko ɓiɗɗo mum, naɓa ɓiɗɗo siɗɗo mum inna ko ɓiɗɗo mum. Jooni ɓe yiiti ɗum, lasli, on ɗon technologie, lasli makko nun ko fii nanngugol bonɓe. Crime ji ko waɗayno, goɗɗo ari tun tawa hino maayi, anndaa ka hombo wari mo. Ɓe ɗaɓɓiti haa Allah holli ɓe wonde si batte warɗo on ko fanɗi wo, woni ko tuutaare makko, woni ko o meemi ko, woni ko sukundu makko, woni ko gurum makko, woni ko ƴiiƴam makko, si ɓe hendike ɗum, ɓe waɗi nokku goo, ɓe annday ko hombo ni. Kono watta gollitireede fii anndugol est-ce que kaari ko ɓiɗɗo an, kana ɓiɗɗo an. Gunndooji buy, selon on testi ɗon feeñi. Goɗɗo ƴetti ɗo ɓiɓɓe mum njowo, ɓeyngu makko, ɓeyni ɓe yaw Dakar, ɓe waɗa testi, o waɗani ɓe application fii yo ɓe heɓu, no ɓe yaara. Ɓe yahi testi ADN on yaltinoy wonde ko ɗiɗo o jeyi, ɓeya tato fof wonaa kanko jeyi. Filliɗo, filen lan on. O inni ɓeyngu makko, o inni ɓeyngu jogani mo kiima. Jaka geɓal goɗɗo no ɗon ɓuri geɓal ngal. Waɗi mi o ɓen ɗum kadi. Kanko mone o woni. Mais kono yalli ɗum ɗon ɗum ñaawal o fawi ɗum. Ɓe watto no annda o ADN, basma, basma, basma. O. Wona tawa na goonga. Ko 0,0000 virgule par mille. Yani no ɓatti wonde pellet. Si test o yaltini wonde na ɓiɗɗo on tigi, haray na ɓiɗɗo on tigi. Joni noon, yalli, ɗum ɗon tun no mahe ɗon ɓiɗɗo riiwe o. Ɗum ɗon ɗon ko ɓeyata ko laws. Ani ko fuɗɗode dalil. Fuɗɗode dalil, debbo no lande. Hi, ko on wiɗa e ɗum. Test on yaltini wonde ɓe ɓiɓɓe ɗon, amin jeyɓe. No gasa o qirrito. Way nayi ko gonga ɗo Allah muuyi, on arano on neɓuno ga ha mi tawi mi gasta ni ni, o adda ɗon argument ji. Ɗon aray tabiti. O inni o, wallahi, billahi, wallahi, o wondi, o metti koode ɗen. Ko ɗum ɓuri yawde. Heddo ko si on tigi wondi. Ɗum ɗa to wonta dalil. En torki Allah subhanahu wa ta'ala, Allah laɓɓinan en galleji men ɗin. Allah ittu seytaane e koneeli mum ɗin ka galleji meɗen. Waɗa sonnaaɓe men ɓen sonnaaɓe hiwiiɓe, howiiɓe, rentiiɓe, moƴƴuɓe, jibinooɓe ɓiɓɓe ɓi halalɓe. O internet e ko wayi wano ɗum, en torki Allah, Allah en waawa huutorgol ɗum ka nafata en. Hara fubbaaka to ndaara ko harmi, huutora ko harmi. Yo Allah faamu en diina kam faamu senndo, askan kadi gollitirgol, jaɓana golle ɗen ko. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyihil amin. Wasiyeeji ɗiɗi. Mo haray ko tori on, yer ko annduɗon kon. Ko konngol, konnguɗi, honɗi yaltinta julɗo on ka diina wowugol ɗin konnguɗi hara mo anndi. Waɗa yeeso, miɗo nawni moƴƴi ko mi janngani ɗo, ko ɓay tummi ɗo. Jooni haray lamɓe ɗen en waɗa yeeso, durma on no tampini ɓe seeɗa ko ɓay ɗum, ko ɓe maakuno kon. Manque ngal ɗo kadi. Ko seenini ɓe ga. Miɗo nawni moƴƴi noon, ko mi yiɗo ko. Inchallah, yontere hannde, so tawi Allah no hayfinani ɓe, en fuɗɗoto lande ɗen, inchallah. Hara jama on ko yo yaafo hannde. Si mi wiɗo kala tan mo yaafo. Min si mi wiɗo kala tan mo yaafo. Mi ɗo tampi moƴƴi ko ɓay tun.